Darsu 4 ka faslun 10 ka Minhajul Muslim. Almaddatu rabia, winda nden e aɓere nden fi masarifi zakati, no yewta en noon fi joni ka zakkaji ɗin woncitete ɗon naɓe. Alay ko ka zakkaji ɗi yata ɗon. Masarifu zakati, naɓirɗi zakkaji ɗin thamaniyatun, ko ɗi jeetati. Yandi akhi, fi tun an e goɗɗo hiɗon weldi. Ma ko on isiraɓe himo okkuma ɓeyngu, ma fi tun ko kanko on imamu ma, ma fi tun ko kanko jannuma, ko karamo koma, ma ko o kawma nene goto, baba goto nene. So o jeyaka e ɓe ɗon jeetato, ta jonnumo zakkaji ma ɗiye, sa jonnimo, haray a ittali zakka. Haray ko sadaka naɓanɗamo. Dhakaraha Allahu, ɗin ɗi Allah janti azza wa jalla fi kitabi, ka deftere makko, fa qala, o dal, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bini sabil." Woni jeetato. Faridatan, ɗum ɗo ko farilla min Allah, wallahu alimun hakim. Idahum laha, laɓɓinangol en noon ɗi jeetati ɓanga, par ce que en ko aya Qur'an adduɗen ɗo. Wa idahu, ɓangingol laɓɓina hadhihi al masarifi samaniya, ɗe ɗo naɓirɗe jeetati kattali, ko wano woni ardirde ni. Awalan, arano on al fuqara, ko wasuɗuɓe ɓen. Yo Allah danda min Abdullahi kala jeeyede maɓɓe, danda on onon kadi. Wonɓe lan jentade. Ko wi'e al faqir, ko wi'ete baaso, man lam yakun ladayhi, ko on mo tawata ala e jungo mum minal mali, immorde e jawdi, ma yasuddu hajatahu, ko wawata aransirde probléme ji makko ɗin, ko wawata heɓɓirde haajuji makko ɗin. Wa hajata, e haaju man ya'ulu, ɓen ɓe o ɓeyni, min ta'amin, immorde e ñamete, wa sharabin, e njaram, wa malbasin, e ɓornatere, wa maskanin, e miskinan kaaku. Ko kala tawɗo mara jawdi, tawɗo mara jawdi ko wawa ñamminirde ɓeygure mum nden sufi saman, holtinira nde sufi saman, ñawnda nde si nde nawni sufi saman, honna nde, maraka ɓe hoɗa. Haray ko o ɗo wiyete faqir. Wa in malika nisaban min al mal, hay so tawi woni himo mari nisabu embere ko jawdi wawete ittirede zakka. On faami ka explication no metti fi. Goɗɗo no mari jawdi timmundi ko ittira zakka. Bi mana mo mari dammi 40, ma mo mari na'i 30. Ma masalan ka leydi men lagine ɗo fen ɗo nini en waway tun eɓɓude ko 28 millions. Goɗɗo mari ko itta zakka. Kono on andi goɗɗo no wawa jogade ɗum ɗo hara ko o baaso. Masalan, goɗɗo jogiiɗo ɗo kundule 5, 10, 20 ñaamayɗe itta ko e holta. Himo mari 10 yoɓanteɓe njoddi lekkol. O darna ko e luwaye o woni. Est-ce que o 28 millions makko, ma ɗi école, ma ɗi na'i 30, ma ɗi dammi 40, est-ce que ɗum no eɓɓa aransugol probléme ji ɓeygure makko nde? Allahumma la. Donc, o ɗo ko o baaso. Mi innuno nanen, yo Allah dandu en, min Abdullahi kala e onon jentiɓe ɓen, yo Allah dandu en jeede e basuɗo ɓen. Kono, ko yo Allah ittu en e maɓɓe. Kono min Abdullahi kala ɗo tamaman, komi jeyaɗo e maɓɓe. Onon wonɓe lan jentade kadi ko ɓuri ɗuɗude kon, ko jeyaɗo e maɓɓe. Donc, si woni juldere fewndike, tawi a mara ko holtinira ɓeygure ma nde. Suuma e dariki, a mara ko sooda ñaamete sufi sama naada ka suudu, naada nama ma ɓen. An ko a jeyaɗo e fakir, an ko a jeyaɗo e baaso. Ɗo en sifiki ha min mi taw miɗo nder ton, miɗo muti. Buy e mon onon kadi wonɓe jentade nder ton no muti. Joni, wiigol wota Allah waɗu en laawike. Min ko mi taw kon hiɗen woni. Yo Allah ittu en e fakir. Ya mujibul mudtar. Ya arhamar rahimin. Yo Allah ittu en e basal. Ko ɓeygoy waɗen pause, waɗen du'a seeɗa. Sabu ko wiyete basal kon labaka, ko wiyete basal kon moƴƴa. Mo woni baaso, hay aljanna on so watta lili perdiraymo. Mo woni baaso, so watta lili o wonay bonɗo anniye. Mo woni baaso, so watta lili hay diina makam perdiraymo. Yo Allah ittu en ko wonɗen faqir kon. Ɓay en taw ko en baaso, yo Allah ittu en e mum. Onon wonɓe jentade seeɗaɓe mon tawɓe tawaka e baaso, wota Allah artir mo e ko wiyete kon baaso. Menen tawɓe hino e nder muɗum, yo Allah ittu men no newri no moƴƴiri, ya hayyu ya qayyum. Amin. Feƴƴen. Saniyan, ɗin mun ɗum almiskin ko ɓe miskinaɓe. Almiskin ko wiyete miskin, kadi yakunu gomɗi o ɗo laatike a khaffa, himo ɓuri foygitade faqran baaso on. Mi mana o ɗo hino ɓuri hayfude seeɗa baaso on. O ɗo no ɓuri hayfude faqran basal, minal faqiri di baaso on. Aw ashadda, ma hara ko o ɗo ɓuri tiiɗude basal. Woɓɓe go wi ko faqir on ɓuri tiiɗude basal, woɓɓe go wi ko miskin on. Kono ko faqir on ɓuri tiiɗude basal, par ce que ko on Allah adi kontude ka Alqur'ana. Ghayra sonatu anna hukmuhuma, no ñaawre maɓɓe nden kamɓe ɗiɗo, wahidun, ko gootum, fi kulli shay'in, kala on, ɓe fof ɓe hendoto zakka, ɓe fof ɓe hendoto muudo. Ɓe fof si dammi layya ɗin hirsaama, hiɓe hattonjini e muudo. Wa qad arrafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ɗum Nelaaɗo Allah on enndi ka nin al-miskin. Fi ba'di ahadisi, e nder yoga e hadiseeje makko, fa qala, o maaki, laysa al-miskin. Wonaali noon miskin alladhi o yatufu, mono jinda wango ala nasi hakkunde yimɓe ɓengoy. Taradduhu luqmatu wal luqmatani, tawa waaway mo yiltude sayre wotere caaje ɗi, bi maana mo okkori mo 50 francs o feƴƴa, mo okkori mo 100 francs o feƴƴa. Na o wiyete miskinu goy, ɓe jinda ɓe toro, na ɓe konta miskinu. Ko goonga goy ɓe mara, ko ɓe miskinaaɓe, kono ali goy na ɓe ɗon miskinaaɓe ɗaɓɓaaɓe ɓen. Na ɓe ɗo Islam jaɓi ko miskin, na ɓe ɗo Islam lerɓini yo zakka on, ma yo muudo on jonne. Ko miskino hombo non awa. E wattamratu e tamro rewtere, wattamratani e tamroje ɗiɗi. Walakin sukon al miskinu, miskinaajo mo Islamu reconnaissance on, mo Islamu yiɗi on, mo Islamu yamiri on yo jonne. Alladhi kon la yajidu mo tata mara, ghinan ngal yughnihi kono wawa mo yonude. Kono himo yondini torotaako, yurminkinotako e jungo goɗɗo. Himo jokki tampere makko. Wala yuftanu lahu, wuri o ƴoƴantake. Awa legoy, c'est-à-dire, sa yimo a wattanta yiili wonde ko baaso legoy awa. Sabu yondinaare makko nden e angal toragol makko ngol, e angal yowagol e hoore goɗɗo. O ɗo, fa yutasaddaqu alayhi, o yo o jonne. O yo o jonne. O si hendike, haray baraji ko heɓata kon ko duubol. Wala yaqumu, immotako fa yasalu nasa, o toro yimɓe ɓe. Kono, ay woɓɓe, ay imamuɓe buy, ma e jannoɓe, ma e mawɓe tonuɓe duuɓi. Hino immo ukko ko hakkunde magasin ji ka marché aw haray ɗo. Si tawi woni zakka on fewnike hika kadi ɗo haray ala wo no wa'a. Haray on wallitoto en ɗo, haray on anditay on tigi ɗo. Fewndo ɗo, no naatiri ɗo, yaltiri ɗo. Ha, ɓe ko miskinaɓe goy, ɓe ko wasuɓe goy. To ŋaaka yo ɓe jonne. Kono na ɓe ɗo duwa jonnede, na ɓe ɗo ɗaɓɓa. Salisan, al amiluna alayha, gollayɓe ɓen e hoore zakka o. Al amilu, gollowo on ala zakat e zakka on, huwal jaabi laha, ko on yaltowo ƴanta zakka on, awi sa'i ma yahowo ƴanta zakka on, li jam'iha fi moɓindirgol mo, awil qayyimu, ma ɗum dari ɗon alayha e hoore mum, awil katibu ma windo, bi mana kala imminaɗo jonna responsable no zakka on hettora. Laha wonade ɗum fi diwani ha e nder diwal makko ngal, fa yuta oɗo kadi jonnete min ha e zakka on ajrata alati, joddi golle makko ɗen, tampere makko nde, walaw kana ghaniyan, hay so tawi ko patron, li qawli sallallahu alaihi wasallam, la tahillu sadaqa, zakka daganaki li ghaniyin patron illa li khamsatin, si wona yimɓe njowo. Li amilin alayha, gollowo on ton, o jonnete joddi makko ni. Aw rajulin ma gorko ishtaraha, o sodira zakka bi malihi, jawdi makko ndi. Goɗɗo addane zakka, dammil, min Abdullahi kala hara kon patron mi tambude andi mi soda ngil dammil. Ara ngil dammil ko dammil zakka wil kono min mi sodu ngil daganila. Aw gharimin ma ɗum nyawliɗo, aw ghazin ma haɓo jihad fi sabilillah, aw miskin ma ɗum miskinajo. Tasaddaqa alayhi, o jonne min ha immorde zakka on, kan kadi o rucca ɗon seeɗa, o andita patron jogo wowɗo mo okkorde, kan kadi fa ahada min ha, o nelda seeɗa ɗon liwanin patron. Min ɗo addana ɗo zakka, haray miɗo neldi on ɗo seeɗa. Ko weli e kara o, no weli e hunduko musidɓe julɓe. On faami ka, patron kadi sa okkorimo, sa waɗanimo, kan kadi o weltoto. Kono an sa fanɗirama, sa ɓittorama, ko ɗe ade yurminkinoɗo ley patron ɓe. Lerde goɗɗo andutuma okkorma boy, feno ɗon haaju ma ala e patron hiɗa uggini, hiɗa ñamude ɗum ɗon. Nani wayete, akhi. Rabi'an, na yaɓun al mu'allafatu qulubuhum, ɓe ɗo wowinteɓe ɓerɗe mum fiyo tabu kadi ni diina Islam, bi mana multeteɓe ɓen. Al mu'allafu qalbuhu, omo ɓernde mum wowinte, ar rajulu ko gorko, yakunu o laato da'if al Islam, ko lowɗo Islam. Wa takunu lahu, laatanomo non, al kalimatu konngol, an nafidatu gollitirtengol, hara ko o jooma konngol fi qawmi hakkunde yimɓe makko ɓen. So wiyo ɓe ƴawru, ɓe fuu ɓe ƴawre. Fa yutara o ɗo jonnete min zakati, ta'lifan ka wowtingol e galbi ɓernde makko nden, wa jam'an lahu e ka moɓindirangol mo, watta mo, alal islami hoore islamu, raja'a ka tijjagol, an ya umma naf'uhu, nde nafoore makko nden huɓitata, aw ya kuffa sharruhu, ma nde bone makko o mbete, daɗete e jungo julɓe ɓen. Aw li rajulin kafirin, ma ɗum gorko kefero, kono ta so jonnama taman ka tanƴinaare fi imani, no gasa o silmaygoy sen jonnimo. Aw imani qawmihi, ma silmugol yimɓe makko ɓen. Fa yuta, ara o ɗo kadi yonnete min zakati targhiban lahum, ka suynugol ɓe lerɗina ɓe fil islam, fi natugol islam. Wa tahbiban lahum, e yiɗingol ɓe fi islam, o andina ɓe islam de ko diina jokkere en, ɗan ko diina yurmodiral. Wa qad yata'adda hadha sahm, gomɗi hino yawta ɗe ɗo geɓe, ila kullin, faade kala man yuhaqqiqu, on mo no haqinqina, maslahatan, maslaha, bi ma'ana ɗe geɓe no yawtine jonne kala tabintinowo nafa lil islam, wonande islam wal muslimina e julɓe ɓen, min awjihi da'ayati, immorde e bangeji da'awaji, ka ba'di rijali suufi, wano yoga e yimɓe jomiraɓe ɗeri, wa ahlil aqlami, jomiraɓe karambi. A legoy ko fanda, yimɓe windayɓe journuji sakita legoy, ko ɓen jomiraɓe ɗeri e karambi. Ɓe ɗum fu no wawi financede e zakka on, fiyo ɓe sakuto ɗum, ɓa ɗum julɗo e kefer fo janga e journée ɗen, convainca islam, commanta islam nder ton. Sadisan, afwan, khamisan, yuwaɓu fi riqabi, ɓe ɗo rinɗinoɓe dande. Al muradu ko fanda min hadhihi al masrifi, e nde jonnande ɗo, huwa an, ko woni on an yakuna, ko nde laato al muslimu julɗo raqiqan, hara ko maccuɗo. Fa yushtara, aray o ɗo kadi sodete min zakati, immorde zakka on, wa yutaqu, rinɗine fi sabilillah. Awil muslima, ɗum julɗo, yakunu, laato mo kataban, ko windo daɗo e pullo makko on, yo addu tel o hetto. Fa yuta, o ɗo kadi jonnete min zakati ma yusaddidu bi, konko no wawata mo uddande yolnde makko nden o hetto. Nujuma e njuɓɓodi kitabatihi, windande makko nden nde o windodi ɗen pullo makko on, li yusbiha, kan kadi fiyo wonto hurran ndimo, indépendant hoore mum, bada dalika, ɓawo o sodama, ɓawo joddi ndin timmi. Sadisan, algharimuna, ɓe ɗo nyawliɓe. Algharimu, nyawlilɗo, huwa almadinu, ko ɗum wiyete nyawliɗo, alladi on tahammala daynan, fawtiɗo nyamande, fi ghairi ma'siyatillahi, ko alda yeddugo Allah wa rasuluhu, nelaɗo makko. Wa yata'addaru, o ngantino non, o ronka fes, alayhi, satta e dow makko, tasdiduhu, uddugol nyamande. Fa yuta, o ɗo kadi jonnete. Na non nyawliɗo yeebi, waɗi kamaremba yagal, bonni dey, ɗaɓɓiri ndi jiwɓe, yari beere, waɗi kamaremba yagal, na on. Ko on mundi boniri. Fa yuta, o ɗo kadi jonnete min zakati, immorde zakka, ma yasuddu bihi daynahu, kon ko wawata yoɓirde nyamande makko nde. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, "La tahillu al-mas'alatu," e toragol daganaki, illa li salasin, sona yimɓe tato. Lidhi faqrin, wonande jomiraɗo basal, mutuqi'in, hulɓiningal, nyaɗungal, tiɗungal. Aw lidhi ghurmin, ma jomiraɗo nyamande, mufza'in, nyaɗunde, tiɗunde, ko gotum. Aw lidhi damin, ma jomiraɗo ƴiƴan, ko ɗum warɗo goɗɗo, ko alda e teware, himo landa diya. Muji'in, musuɗan. Haray o ɗo kadi, o hendoto zakka o. Sabi'an fi sabilillah, fi haɓugol jihadi, al muradu ko fanda min sabilillahi. Al amalu ko golle, al muwassilu jokkorteɗe ila mardatillahi, faade ko welata Allah. Wona ƴettugol kafa tun, suto kefeero wiyete jihad fi sabilillah. Wa jannatihi, fi ɗaɓɓugol yarluye Allah on e aljannaji makko, e aljanna makko o. Wa akhassuhu, ko ɓura non hertinede muɗum spécialité on. Al jihadu, ko haɓugol jihadi ɗi ala e fi ɓantugol towna kalimatillahi ta'ala, konngol Allah to ɗon. Fa yuta al ghazi, o haɓo jihadi ɗo jonnete fi sabilillah. Wa in kana, hay so laatike ganiyan ko patron. Wa yashmalu hadha sahamu, ngal geɓal ɗo hino mofti, sa'il al masalihi, e dendanangal geɓe hedditiɗen, ash-shar'iyyati al ammati, ka sharia yankejo huɓutuɗo. Ka imaratil masajidi, wono darnugol julirɗe, wa binayatil mustashfayati, e darnugol labtaniji, wal madarisi, e lekkolji, wal malaji'i, e cuuɗi lil yatama fi kal, e moɓorde, wal malaji, e moɓorde, takkorde, lil yatama kal yatimaɓe, wona ko ɓe wiyata kon fen ɗo jardin d'enfant. Gayra sona to anna awwala ma yubda, ko adete jonnede bihi jakka on, al jihadu, ka ɓo jihadi on, min ida silahi, immorde hebilgol armuji, wa zadi e njoɓa, wa rijali e bata yomɓe, worɓe ɓen haɓoya jihadi, wa sa'iri mutallabatil jihadi, e dendanangal piiji matériel ji ɗaɓɓaɗi ɗin fi jihadi wal ghazwi e jihadi fi sabilillahi ta'ala. Saminan jeetataɓo on e sakkitoro on e ɓe hendotoɓe zakka Ibnu Sabil. Ibnu Sabil kun ɓiɗɗo lawol, huwal musafir, kon voyageur jo, o yiwi ka makko mo yawde nokku go, al munqati'u mo laawol mum taƴi, an baladihi, e gaay leydi makko, albaidi, woɗɗitiindi. O mara ko yiltitora, o mara ko hewtira kon yaade ton. Fa yuta, oɗo kadi jonnete, min zakati, ma yasuddu, kon ko wawata uddude haajata o haaju makko, bi maana kon ko wawata mo hewtintinde ka o iwi ɗon. Fi gharbiyatihi, fi gharbatihi, e nder koɗuyagal makko ngal. Wa in kana, hay so laati ghaniyan, ko patron fi biladi, ka leydi makko. Kono ɓay ndin jawdi ndi o jogii to nafatamo ɗo, pullo fu tawi sagare anda ko joomum waldi, aray o jonnete. Nazaran, ka ndarugol, lima arada lahu, sabu ko sakkimo kon fewndo ɗo, weɓitanimo min alfaqri, immorde basal, fi haali safari, e nder alhaali voyage makko, wa inqita'ihi, e taƴugol laawol makko ngol. Wa hada, ɗum ɗo, in lam yujad, hay so tawi woni heɓaaki ma, wa hada, ɗum kadi, in lam yujad, ko so tawi woni heɓaaki go, man yuqridu, on mo no ñawla mo, qardan, ñamaande, yasta'inu bihi, nde o wawata wallitorde, ala gada e haajati, e dow ko huntira haajuji makko ɗin. So heɓi patron jo ɗimmojo makko kono ñawla mo ha o hewtitoya, aray o jonnetake zakka. Fa in wajada, si heɓike man yuqriduhu, on mo no ñawla mo, wajaba alayhi, aray ko waɗɗimo, an yaqtarida, ko nde o ñawloto, na yo memo zakka on. Wala tu'ta lahu zakatu, aray o jonnetake zakka. Ha, madama ghaniyan fi biladi, en tant que ko patron ka leydi makko, o heɓi kadi ko ñawla mo e ndi leydi ɗo. On faami ka, musidɓe julɓe? Tanbihun. Tanbihatun, findinandeji hino ɗo. Awalan, law dafa muslimun, si tawi woni julɗo jonni zakata mali, zakka jawdi makko ni, li ayi sinfin, e kala noon en minal asnafi samaniyati, e nder ɗi noneji ɗo jeetati, ajza dhalika, ray ɗum yonanimo, ara o weddi zakka. Wayra sona tun annahu kon yanbaghi, ko hani kon, an yuqaddima, ko nde o adorta al ahum, al aham, ɓurɓe himmude ɓen, ale goyno arano on, hikkina ɗimmo on, hikkina tammo on, ko non ɓuri ɗi hanirde. On faami, wal aktharu, ɗen ɓurɗo ɗuɗude hajatanaji, bi maana ɓurɗo tampude on e maɓɓe kamɓe jeetato. Wa in kana, si laatike malu zakati, jawdi zakka ndin, kathiran, hiɗi ɗuuɗi, masalan, an tun a ittay 100 millions zakka, ma 200 millions, ma 1 milliard. Fa wazaw, haray on tigi ko yo sendutundi, ala kulli sinfin, e kala ɗiɗo noneji jeetati mawjudin woduɗi, mina samaniyati, immorde jeetati, lakana afdal, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Saniyan, ɗimmun ɗum, la tudfa'u zakatu, zakka jonnetake ila man tajibu, faade on waɗɗiɗo, on mo waɗɗi alal muslimi dow julɗo nafaqatum, dépense golɓe. Masalan, min Abdullahi Kala, so mi heɓi jawdi, mi ittata zakka, mi jonna ɓeyngu am. Par ce que ɓeyngu am ko min waɗɗi dépense gol mo. Ɓeyngu am noon so heɓi zakka, heɓi jawdi, kanko mo wawi lan jonnude zakka. Par ce que waɗɗaki mo dépense gol la. Kal walidayni, wano jibinɓe ɓen ɗiɗo, yumma an e ben an, wal abna'i, e ɓiɓɓe an ɓen, e ɓeyngu li an ni, wa in safalu, hay so tawi ɓiɓɓe ɓen jonti, bi maana ɓiɓɓe e tanira e jaatira ko neeɓi yahude kon. Wa zawjati, e ɓeyngu, li wujubi nafaqatihim, sabu waɗɗagol dépense gol ɓeɗo alayhi, e hoore makko kanko neɗɗo o. Inda ihtiyajihim, sanga hato jingol maɓɓe, ila nafaqati, faade dépense ɗe. Salisan, la tu'ta zakatu, zakka on jonnatake li ali nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓeyngu Nelaɗo nde, li sharafihim, sabu teddugol maɓɓe. Hiɓe feƴƴi ɗum kamɓe. An noon wona ya toni to wiya a ñamata zakka. Wa hum, kon ɓen ko Banu Hashim, wa alu Ali, wa alu Ja'far, wa alu Aqil, wa alu Abbas, ko ɓeɗo. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata, no sadaka ka o, la tanbaghi, hanana li ali Muhammadin, innama hiya, andu ɗum, awsakhu ko, awsakhun nasi, ko tundele yimɓe ɓen non. Rabi'an, na yaɓun ɗum, yujzi'ul muslim, hino yonana julɗo o, an yadfa, nde o jonnata zakata malihi, zakka jawdi makko ni, li imamihi, wonande imam makko al muslimi julɗo o, fi yo on ɗon ƴettundi, senditandi, naɓandi kandi duwa naɓede ɗon. Walaw kana jaran, hay so tawi woni ko oñiɗo, kono o oye, na lagine ɗo. So tawi imamu ɓen ko oñiɓe, haray ƴettu yaha jonna duwaɓe hendade ɓe. Wa tabra'u bi dhalika dimmatu, haray kanko non jonnuɗo on, haray dande makko nden lanni hisude mum. Haray joni ko imamu heɗa. Si tawi o nangoto ɗon, ma si o ɓortoto ɗon, ko kanko heɗa. Kono noon haray oɗa kan, kanko o daɗi. Kono fi kala o daɗi, ɗen tindina mo. Si tawi kanko tigi mo andi imamu nunɗa, yo yawo jonno, yo jonnote ɓen. Li qawli sallallahu alaihi wasallam fi zakati, fi zakka o, idha addaytaha, sa jonni ɗum ila rasuli, faade nelaɗo am mo mi neli on, fakad burita, haray an on a liberike, min ha e muɗum. Falaka ajru, haray hen deke joddi mum ndi. Wa ithmu, haray bakkatu mo on ko fawi, ala man baddalaha, ko on wattutuɗo zakka o ronki naɓude ka duwa naɓede ɗon, ma ronki naɓude tode na ƴetti ñaami. Ay noon lagine ɗo eɗen andidiri. Khamisan, juwa ɓum ɗum, La tu'ta, jonnetaake az-zakatu, zakka on, li kafirin, kefere, wala li fasiqin, wona fasiqijo. Ka tariki salati, wano mo juulata. Ko tampi yo, ko tampi. A yiyay torotoɓe no daro ka dambugal juulirde. Ɓe toro ɗon ha nana imamu e nder khutuba on fopta ɓe no torade. Assalamu alaikum nana ɓe no torade. Ndara tawa an tigi sa yalti a yi koyɗe ɓe ɗen a tawa ɓe salligaaki. Ɓe juulali. Ɓe jonnetaake zakka. Ɓe jonnetaake sadaka. Ƴettuɗi jonna sadaka ma on jogitiɗo diina Islam. He, jawdi no weli. Sa ittay ndi jungo ma yo taw ka naɓatandi ka kandi ɗuɗanay ma kadi. On faami ka? Goɗɗo ko julɗo, ko tampi, ko tampi, kono o juulata. Hi? Oɗo jonnetaake zakka. Wal mustahatiri bi shara'il Islam. E oɗo ñurtuɗo shari'aji Islam ɗin fiimay mubasharatan gite yimɓe ɓen. Ñorta e ɓandu mum ndun, sonnaajo, janan, hakkunde worɓe ɓen, haa jaka tefa. Oɗo jonnataake zakka. Ta hawku jawdi ma ndin, ta yeebu jawdi ma ndin. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, tu'khadhu, jawdi ndin, zakka on ko e ƴetta, min aghniyahim, immorde patron ɓe maɓɓe ɓen, kamɓe homɓe, julɓe moƴƴuɓe ɓen. Wa turaddu, ndi ruttite, ila fuqara'in, faade wasuɓe maɓɓe ɓen, kamɓe homɓe, julɓe moƴƴuɓe ɓen. On faami? Ay aghniya'il muslimina wa fuqara'ihim. Alɗuɓe julɓe ɓen, ndi ƴettete jungo mum, ndi jonnite wasuɓe julɓe ɓen. Mo juulata non, wona julɗo. Wala li ghaniyin, wona patron, wala li qawiyin, wona wawɗo kadi muktasibin faggitade. Goɗɗo kadi nona miskin, hara hela, huɓa, wuma, fus waɗa ɗum. Nawyali, ƴoƴali, no wawi jindude, wakkilo ɗaɓɓa heɓa. Ɗum kadi wona tun e yonginagol. Fi tun kanko Allah walli mo o siwti. Ma Allah walli mo suudu makko sumi nde wotere. Ma Allah walli mo ɓeygu makko nawni waalike ka labtaani ma moodi makko. Kanko lanni, ma moodi makko maayi, fi ko debbo lanni, inda tuttoro. Ɓe fof jonnetaake. Few. Few. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko nelaɗo, la hazza fiha, o zakka geɓal ala e nder ɗo li ghaniyin fi patron. Patron mara geɓal e zakka. Wala li qawiyin muktasibin. Wona dolnuɗo wawde yaltude kadi heɓa. Jooɗo ɗon yurminkino ukka juuɗe ɗen ka nder reedu wonan amuɗo. O kadi jonnetaake zakka, simo faala yo may, ɗum ko haaju makko non. On faami? Yani ko faanda dolnuɗo wawɗo faggitade, yaktasibu ko wawɗo faggitade qadra kifayatihi, embere ko wawata mo yonude. O ɗo kadi jonnetaake. Ɗum noon, aray en waɗay ɗo kadi poosu, may seeɗa. Ko wona noon kadi, sadi san jeega bon, la yajuzu, dagota ko naqlu zakati, eggingol zakka on ngoy kadi. Min baladin, itta e leydi, ila akhara, naɓa nokku goo. Yabda'u, ka ɓuri woɗɗude, masafati qasirin, e voyage sagara. Ko enen ɗo on ɗaɓɓudude jawdi ndin, ittandi ley koyɗe amen, menen miskinaɓe wonduɗa ɓe, jonnoya woɓɓe goo. Hana. Fa akthara ma, ko ɓuri ɗuɗude. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu ma ko nelaɗo, turaddu ala fuqaraihim, jawdi ndin ko ndi ruttetede e wasuɓe ɓe maɓɓe ɓen ɗon, ɗon, ɗon. Wastathna, hino ittitin ahlul ilmi, jomiraɓe gande ɓen, ma ida in adama, si tawi woni wasama al fuqara, wasuɓe min baladin, e leydi kan tigi wonɗo. Masalan, wonɗo ɗo hande Saudi, ma Dubai, ma Qatar, ɓe ɗo miskinaɓe ɗuɗa e jungo maɓɓe, en wiyata ala kono ɗuɗa e jungo maɓɓe, si ɓe itti zakka mo ɓe jonna. Aw kanat ma lato al hajatu, haaju on fihi e ndi leydi to ashadda, ha ton yimɓe ɓen to no ɓuri tiiɗude basal diɓe wonduɗa ɗo ɓen. Haray ɗon, si woni ɗin ɗi kaaji ɗon ɗiɗi puusike, haray ɗa wawi naɓande ɓeydu. Fa inno haray ɗon koni e jusuno daggo naɓul ha eggingol zakkan ila baladin akhara, naɓa e leydi goo, fihi ndi woni muɗum fuqara wasuɗuɓe, wa yaf'alu dhalika al imam, imam on daro golla ɗum, aw ghayruhuma, goɗɗo goo jeyaɗo e julɓe ɓen daro golla ɗum e lala. Sabi an, man lahu, on mo wodani ɗum daynun ñamande ala faqirin e dow baaso. Ko baaso ñawlima hunde Allah, akhi. Fa arada, o faalama an yaj'alahu, nde o waɗata ɗum min zakati, immorde zakka makko o. Jaza, rayno dagi. Dhalika, ɗum non ko sharti. Idha kana, si laatike, bi haythu law talabahu, nokku ka tawata tun si o ɗaɓɓiri jawdi ndin, o ƴanti jawdi ndin, min al faqiri, immorde baaso ɗo ñawliɗo mo on. La takallafahu, oya, la takallafa, oya waway fawtade, wa saddadahu lahu, o yoɓita mo ñamande makko nden, haray ɗon no selli. Masalan, mi adana explication, mi Abdullahi Kalafi, taw hiɗa ñawlilan 1 million, mi faalama ittude zakka. Miɗo faalama yeɗude zakka. Miɗo faala non yiltindirde e ñamande nden, ella ala kono non ko sharti. Tawa leer nde mi immi hettugol 1 million e jungo ma o no newi. Haray ɗo miɗo waawi de 1 million junngo ma, jooni ƴettu mo ko zakka, ma ɗum ƴettu 500 000, jooni talan 500 000. On faami? Bon. Amma idha kana, amma noon si tawi neɗɗo ñawlinɗo on, min Abdullahi Kala ko min ñawluma. Kana on tigi laatike ayisan, o taƴike pes min sidadihi, immorde hettugol nde ñamaande o ƴanti ha o ronki. Aw a'tahu, ma o jonnimo ndi, la yaruddahu alayhi. Aw a'tahu, ma o jonnimo ndi, li yaruddahu alayhi, fi yo jonnutumo ndi. Haray ɗiɗo kaaji ɗiɗi fala juzu dhalika, ɗum ɗon dagotako. Masalan, ndaari mi tawi 1 million o mi taƴike lutti, sellata ka mi wattita on 1 million ɗon ñamaande, e zakka. Min na jooni 1 million ji an ɗi luttinɗa ɗi, jooni ƴettuɗin ɗon zakka mi okkima ɗi, ɗum ɗon haray dagotako, parce que ko jawdi am perdundi mi itti zakka. On faami, haray ɗon dagotako. Ma ɗum, aw a'tahu, kanko patron on o jonna 1 million miskina on li yuraddahu alayhi. Fi yo ƴettu 1 million on o artira o yoɓa mo. Jooni he, na ɗa ñawlilan 1 million. Miɗo faalana ma ɗo 1 million zakka. Miɗo ƴettude 1 million on mi jonna ma. Kono noon ko sharti ko mi jonni ɗi tun, ƴetta ara yoɓitalan ɗi oya 1 million an kiɗɗo mo mi ñawluno ma. Haray gasata. Islam ƴoyre ala to. Mo wi ko ƴoyre o naatirta aljanna. O taway ko mo neeɓi nder to. Hay si o naatay. E si o faami. 1 million o, ƴeew jonnamo anni yo ɗa ɗum ɗo ko zakka. Mi hokkima ɗum ɗo zakka. Kanko noon ko o dimo, ko o moƴƴo jaka. O anditimo ñawli ma 1 million. O ƴetti ɗi, o rewtiri ɗon, rini, "He, jooni patron, ala Dieng. Jooni hino haɓa Allah waɗi mi ɗo ñawli no, jooni mi yoɓiti o." Ɗawa jaɓude. Haray no dagi, kono na yo taw hara ko an waɗi on condition. On faami, kono yo Islam no andi bolo e men koye fof. Saminan jeetata ɓun ɗum laato jisi yonata az-zakatu zakka on illa bi niyyati, hay sona anniyagol mo. Falaw dafa, si tawi o jonni zakka mi gari niyyati zakati, ko alda e anniyagol ko zakka, al mafrudati farli ɗon, lama ajza'atu, haray ɗum ɗo yonanali mo. Kañum tigi na bon haray miɗo anniyani on ɗo sukkar seeɗa ko hoori ɗon, ma miɗo anniyani on ɗo seeɗa waadoji, ɓay ndungu ngun naati, haray miɗo neldi on seeɗa ko wallitoron. An tigi a wi ko